Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla moon e ruɓɓinu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde moon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka allarba hande keɗoni Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettake e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna foof mboro saw holluden caggal ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ma en gar banggue jayndeli ko ɓuuri tengtude ene jeeya hen to banggue cancer haalama hen ko wiyete Octobre rose sabo ndun lewru wona ha tengte bataille range dañdo toon to diwan mo Tëngéej joni wonde so Allahu lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditiran roɓɓinu jayndeli meɗen e jaynde besbile jour jaynde besbile jour noon on ji oɗo subaka kañum ari tan koye banggue cancer saabu oɗo ɓiɗɗo debbo addi seedantare muɗum faade e banggue cancer saabu tan kanko o wi ko nde o dañi oɗo rafi kay o sikkano ko kañum wondi saabu nde o yeehe docteur wimo tan ko kiste gonɗuɗa oɗon kiste noon hande e jibinanimo cancer saabu oɗon rendez-vous mo tottani juuti te nde o arti o wiya tan ko cancer o wondi garene kongudi ministre mo ganduɗa jogui banggue oɗon walla tan banggue cellal ɓalli o wi noon o nduɗo lewru to bayi ko faye banggue mammographie ujunnaji 3 woni ko ganduɗa ko kañum waɗirte garene jaynde las noon on ji jonde ha joni oɗo mo ganduɗa kanko woni Marie Hemes Ngom woni jaagoɗo joguiɗo banggue cellal kanko noon o wi tan ko maɓe gummoye wan gueɗe ɗe ganduɗa ne ƴewtinda e nder leydi ndi saabu yete aɓe ngakki infrastructure uji e nder leydi ndi ha tengti noon e docteur eɓe wadɓe qualifié garen ha joni tan e oɗo mo ganduɗa woni joom suudu gardiɗo leydi ndi Marième Faye Sall ɓe mbi noon kankone o nanni junggo makko o lombi junggo makko eko fay tan yiilade parrainage garen ha joni jayde li quotidien noon on ji ɓeɗo asoɓe son ji tan mon paam ko banggue minuji tigui haalete saabu ɗum noon ene addi caɗele seeɗa e nder leydi ndi hayso tawi koppareje nannata ɓe mbi ko tolni noon e temedde ɗiɗi e jeegom milliard woni recette fiscale ƴewtindaɗo hen ha joni tan ɓe mbi to banggue salaire aji noon temedere goho e banggue milliard uji ko kañum tigui woni ko ɓe joɓata e salaire aji ɓe mbi ken ko fayi e ko banggue or ko yaltinte ko ne tolne milliard uji temedde 512 koppareje meɗen CFA ɗum noon hitande ujunnaji 220 fayi ujunnaji 221 ɗum ne wawi wiyede koye hitande ɗeɗon koppareje jalti hen garane jayde quotidien le quotidien on ji kay jonde Amadou Ba ne jogui ko windirde ne winda on ko noon Amadou Ba oɗo saaha kay o addi konngudi makko ko faye banggue min saabu yete kay o wi oɗo min kay woni ko ganduɗa ɓe mbawa wonde hen tan tawa askan walla ɓe ɓaɗiɓe ene gonde caɗele walla ne gonde basal ha joni garane jayde tribune oɗo subaka wi tan ko Amadou Ba kay ko joppete no feɗendu jaaɓi ɗum ko bugan ɓooyi wiide tan koppareje banggue min ina ƴette walla tan ne ñaame walla ne naata e banggue muñaari kanko noon o gonɗini ɗum saabu o arti tigui e caɗele ganduɗa ne taari oɗon secteur goɗɗo mo ganduɗa haale secteur politique woni tan Mamadou Lamine Diallo mo tekki o wi tan ko leydi ndi oɗo saaha kay way kono ala gouvernement ni saabu goto fo ɗo joni hone hoore muɗum ha tengte gardiɗo jagorde ko tan banggue politique garane jayde quotidien le quotidien ɓe mbi holko saabi ɓe ganduɗa goni candidat ji ɓe mbawa dañde hoolare sénégalais ji ɗi ɗum woni namdal ɓe gadde oɗo subaka jaabowol ngol noon mataw onon mon jogo ɗum onon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garen ha joni tan e jayde l'observateur e oɗo subaka wi tan ko oɗo saaha kay to banggue dawrugol kanko oɗo ɓiɗɗo biyeteɗo Anta Babacar Ngom ne jeeya e candidat ji ɗi o wi tan ko kanko kala ɗo yetti kanko yettin ɗon hoore makko hayso tawi bammo ko ne jogui jawdi noon kanko fawani hoore makko e ndi ɗon jawdi kala ko dañi ko kanko tigui habbi to wudere makko ha tiiɗi e gam tan yiilade walla tan darade walla yettade ɗo yettiɗo hayso tawi noon barke bammo ko ine jeeya hen ɓe gari tan ha joni eko fayi parrainage uji wonɓe hewɓe noon ɗum uddi
wujji koye mumen oɗo saha kamɓe wonɓe banggue politique oɗo saha kay ha joni jayde Les Échos kañum ari tan ko wiide yiyete Ousmane Sonko kay recours aji muɗum ɓeyditima kanko oɗo mo ganduɗa woni gardiɗo Pastef hay so tawi landawo wiyama koko itta ɓe mbi noon recours aji makko ɓeydima kay saabu yete ko faye banggue candidature makko koko sala ko faye tan e tottede o totte parrainage uji ɗum ɗon ne ko calanaɗo ɗum garene jayde libération oɗo subaka wi tan ko bataille rangé hare nde ganda dañino toon to ganda woni to wiyete tan jokkul ɓe noon ko yahannoɓe toon to Barça walla Barsak ka ɗon laana noon heɓani yaade hay noko saabu koye haare wattidi saabu ɓe mbi tan ko wujja hen koko wiyete moteur oɗon moteur gujjaɗo noon saabi ɓe kabde koye mabɓe ha goto wasi hen fittandu mum ɗum woni Matar Sabali ɓe mbi tan ha joni ko tolne 150 candidat ji ganduɗa ne jogorno yaade ɓeɗon noon naggama ɓe noon jettoyima ne tolne 317 ne jeeya hen noon jeeɗiɗo ɓe ganduɗa ko rewɓe e cukalel ɓe mbi tan ko El Hero toon noon woni to ɓe jippi ha joni tan garene jayde Le Soleil ari koye banggue coftal ɓalli kañum saabu ari tan koye Cissé mo ganduɗa ina addi namdal onti darde makko e wiide tan oɗo saha mo wayno jilotoɗo hoore makko ni e nder tañero walla tan e nder yette équipe makko oɗon mo ganduɗa kanko jogui ɗum woni équipe nationale mo football saabu oɗo saha kay ɓe mbi timmi 49 lebbi ɗi ganduɗa yete mataw mo wayno jiltoɗo hoore makko ni garene jayde stade coftal ɓalli ɓe gaari kay e banggue Ligue des Champions deuxiéme journée ɗum ko hande wonata ɓe mbi noon ɓe ganduɗa goni Paris Saint-Germain kay aɓe poti huccidde Newcastle ɓe mbi Barça koye Porto foti huccidirde ɓe mbi Leipzig kamɓe noon ko Manchester City ɓe poti kuccodirde woni match mo ganduɗa match uji ɗi ganduɗa noon ina faaɗe e hande allarba oɗo woni deuxiéme journée hettiyankoɓe ɓiyankoɓe joni gudde tan hello won noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe koye Octobre Rose wona oɗo saaha lewru ganduɗa ene haale cancer e rewɓeɓe banggue cancer du sein cancer du col de l'utérus woni noon ko ganduɗa ete kanko jagorde joguiɗo e banggue tan e banggue ganduɗa woni cellal ɓalli woni Marie Hemes Ngom mataw o wi tan ko fayi e banggue mammographie e nduɗo lewru ma waɗe ujunnaje 3 rewɓeɓe mbawa wadde mammographie oɗon ƴeewa so rafi oɗon ala e muɗum oɗo ɓiɗɗo debbo en kaali haala muɗum e nder roɓindu jaydeli kanko ko Yacine Cissé o wiyete o wi cancer makko noon no tan tiniri ɗum ne hawni ne muusi saabu noon nde o yeehi ƴeewoyde docteur wimo tan ko wondi koye kyste windanimo leɗɗe tottimo rendez-vous noon e hitande kanko oɗo ɓiɗɗo debbo nde o arti huccidirde oɗon docteur wimo tan ko ma jaafoɗa kono wona kyste ko cancer beele ɗum ɗon hande wona erreur to banggue médecin o to wiide neɗɗo ko kyste wondi ça veut dire que wonɗo fonno yettinde ƴeewgo ngo tawa yettaki toon wonto mataw analyse uji ponno yettade jettaki toon wonto radio ji mataw ponno yettade te yettaki toon saabu so yettinomo toon guila e adan o andete ko cancer fuɗɗoto e makko walla ko cancer woni ɗon ƴeema safrede kono noon neɗɗo yaaha hitande yara leɗɗe muɗum ha para arta ene faɗa wiide ussima walla ko ni yarata kadi mbiyeɗa ko cancer gonduɗa ne muusi ha joni jayde nde arti e rewɓe ɓe ganda so gonde oɗo rafi worɓe mumen goppa ɗumen ɓesguli mumen woni hen kolla ɗumen caggal ɗum fo ne jeeyay muuseki ganda ene taari oɗo rafi biyeteɗo cancer walla ɗiɗo rafiji ganda ko cancer ne heewi yande rewɓe ko wiyete cancer du col de l'utérus walla cancer du sein
sain ɗum ɗon noon woni ko ganda ete ko ruttade tan weddade erago ɓe ganda kamɓe goni taariɓe men ɓe ganduɗa wonɓe ceɓori ne mbaɗa organisé e quartier ji ɗi e ko way noon dépistage uji gratuite mo col de l'utérus dépistage uji ɗi ganduɗa mo cancer du sein ɗum ne wallita rewɓe ɓe e lewru nduɗo ganda ko kañum wona woni octobre rose hay so tawi octobre ɓennama jokke saabu ɗum ne wawi wallidde rewɓe ɓe saabu ummade nawde ujunnaje muɗum tati wonɓe ganduɗa ko dépasse balɗe tati wonɓe ganda ko dépense mumen balɗe joyyi kono wonɓe ganda ko dépense mumen ñalawma goto wiide yumiya mi ƴeewa naggam beele ne wone ɓandam weeɓani ɗum noon ballite no feewi rewɓe ɓe ɗon mbawa dañde opportunité wadde dépistage uji ɗiɗon hettiyanko ɓeeɓiyankoɓe ɗo guddeten roɓɓinde jayndeli meɗen tottude wonade gongol so allahu lamɗo jaaɓi bani monde Baysata Ndiaye wonno heɗano ene banggal caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall.